To, sannu mooɗon. Yawwa, useko mon. No cowri mooɗon? No wuro ngo, no sungullaaji? Useko. To jaato on payi on dolondi? Non na? Ayya. To, boɗɗum, mi ma mi hirtoyno kadi jooni kam mi habda mi hoota mi yi'a ko ñalli ɗon to saare bo kadi. To, mi yetti useko. Ha, mi ma mi riska Allah hokka mi mara nayi bana ɗini ha mi yotto bana Alhaji Jaajeere. Ha, to woodi laawol kam ma Allah hokkam ba maaji ha mi yotto Alhaji Abbo Ngawndere. Yo nayi fa. Ha, pullo ka haani mara nayi. Sey dey fa woodi waynaaɓe ɗo ɗuɗɓe ɓe ɗo kabda ɓe ɓilla. A tawa goɗɗo o mari na'i, wala ha o tokkata. Remooɓe arti remi, ɓe maɓɓidi laabi. To ɓadike wartugo, ha mi laara ko mi heɓata mi wanna mo kadi. Sey be hakkilo. Andi Allah am anda ko mi watta, ko ɗume timmi ha saare ɗo, kurori mai ma timmi, ɗo mai ma timmi. Amma ni banda takkere ɗo lutti. Ha mi lawana mo kanum o warta o ema kadi. Banni kadi. Ta ɗum ɗo ni, Allah hoynu. Min ma nyamdu mai hiyata am. Accu ɓingel sakko goriiko. Sunaɗo sobajo maako ɗo ma hande mana o wara. Mi yiɗa haala goɗɗo mai sam, a yiɗo o ɗuuɗi suuno. Ɗuuɗi suuno. Ko o yi bo pat o nyaman. Ko o yi pat. Hay ɗo. An he'ay ma? Mi accana mo non. Assalamu alaikum. Alaikum salam, gidan jaɓɓa. Alhamdulillah, goɗɗo warti jonta kam. Warti lawɗo. Wallahi, accu tan. Sugle wuro mai be hakkilo. Ayyo, baba. Wallahi, accu tan. Wala ko woni nder wuro mai fu. Yawwa. Wallahi, wuro mai on no ngo woniri. Ha mi yehi fu, ceede ngala, kuuɗe ngala. Mo a yehi fu, wala, wala sam, kanjum mi somi. Mi somi. Haɗɗo ni mai ma wala ko lutti. Dakkere on mi waɗi am waddana ma a yara kan sunaɗo sobajo ma ɗo wara yarda. Ma yawnu weelo, weelo mi nanta. Na mi wari mi nani wala ko ɓuri ha yaasi mi wultori sam. Kai. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. To, yawwa. Ha, nde kam ai, hande kam ha mi waɗa ni. Wala haala jaɓɓaago goɗɗo sam. Wallahi. Nde kam. Ha. To. Ɗam wuli. Kila. Sannu. Sannu. Yawwa. Ɓe silminta? Mi andi ko kanko. A, muñu. Dara. Mi andi ai. Ɗam gulɗam wulete. Ɗume gulɗo watta gorko? An kam yo waddana gaare o ɗam. Han holle. Andi o ɗo. Hande kam. Yawu, yawu. Ɗam. Yawwa. Muñu, muñu, muñu. Dara. Ha mi wara. Mi andi no ngatten ai. Andi. Andi ko mbiyata mo to ai? Noy, ni na? Andi ko waɗata an kam. Yo. Yo, hande kam wala haala jaɓɓaago goɗɗo. Wa alaikum salam. Jaɓɓaama a wari? Eh, wallahi. Jaɓɓaama. Yawwa, mi jaɓi. Hande ka warayi law, o nyaamidi. A'a, to, bo jonta o saali am ha suudu juulurde ɗo, ha o nyaami ɓoyma? O nyaamidi. An kam. kam mi yetta o ɗon nder. To. Salamu alaikum. Ah, Ori. Kai, accu tan. Sey jotta na? Wallahi. Allah, hannde kam noy ba nyalbini ɗo? Kai, accu tan, ay sugle. Bismillah. Yawwa kadi. Bismillahi. Kai, noy? Kai, jam ko ɗume fa? No wuro? Alhamdulillah. Ah, jam ko ɗume. Alhamdulillah. Ah, dalla. Noy, daga keenya mi maatay ma sam? Eh, wallahi, an kana mi arti mi yecci ma ɗon sugle. Amma naane ɗo mi yii ma bo a sali haa wartake a canji limse. Wallahi, naane neeɓi. Na ɗum neeɓi na naane ɗo ba. Oh. Mi warti haa mi nyaami. Ah, moy ma haa nyaami? Ah, moy ma mana? To. Neeɓi ko mi warti ay. Oh, to amma na min jonta mi yii ma a sali kadi haa mi feway wona saare. Ah, haba, barka man. Foti mi wiya a fewan na. Ay, mi wala no mi wiira he. Mi nyaami. To. Kai, amma bo hannde mi wanci. To. Mi yilli, mi yilli, mi yehi. An kam way mi ɗaɓɓita ceede. Haa yehi fuu ceede ngala. Noy mi laari bana yeeso ma canjake ni ɗo kam? Harande, harande. Harande? Min kam mi faamay ma fa. Noy kam? Wala sam. Jam. A welnaaki na? Kai, an ɗo a welnaaki. Ah, mi jamo, mi jamo karas. Mi nyaamo on. Mi jamo ba hayre. Kai, ba njamndi ma. Kai, min kam, an ɗo kam mi yerday fa, mi faamay. Ah, bana noy a faamay? Mi wii ma mi jamo. Mi wii ma mi jamo. Eh, an ɗo mi yerday. Jumba? Jumba? Warle gorko ma ɗo kam fa o nyawɗo fa miɗo yi'a. Min mi faamanay mo sam. Ha, gorko ma ɗo kam fa o welnay, ndikka fa min habda min yaara mo suudu nyawndingu. Laaru no o wulinta. Paɓɓooje on damata. Yo, paɓɓooje ni? Paɓɓooje. To ay ndikka min yaara mo suudu nyawndingu ay. Paɓɓooje on. Paɓɓooje bo bannin. Yuno o dimboto bannin, bannin. Kay min kam mi yerday. Ummu habdu, ummu useni. Habdu a umma useni. Min fa ndikka min njaara mo fa. Ndikka min njaara mo ni. Ummu useni. Ummu le. Laaru ko waɗi a waati mo ko nyaami mai ma o tuuti. La ilaha illallah. Mi wii ma mi jamo. A jamo hadi toy? Ɗo bo, ɗo bo. A semti ay. Semtuɗum kam on semtini yam. Wallahi on semtini yam. Laaru. Nyamdu, nyamdu fa laari jotta la. On semtini yam, on semtini lenyol wallahi. On nyukkinta koɗo moɗon. Mi wii ma, a waɗi mi tuuti nyamdu ko woni ha reedu am. Ah, ɗo, ɗo, nda ɗum ɗo ni ha taaso o wurti. A wi ha reedu ma wurti. Joga mo ne. Joga mo ha toy? On kaɗi yam nyamdu a wi a joga mo? Min kam wallahi on semtini yam. On semtini lenyol bo wallahi. On semti wallahi. On semtini lenyol. Suno, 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 suno.